mi ƴami jam ɓalli moɗon bandiraɓe fulɓe tedduɓe Allah teddiniɓe wakkati ma fuu wonɓe watti hakkiloji muɗum e dow darnogal meɗen télévision canal pulaku télévision ila leydi Benin ha yago leyɗe yaasi feere feere wakkati ma oɗo o moye fuu e woni e watti hakkiloji muɗum on jettama emin calmina on bisanne gonga min Hammadi Adamu ɗum wattede moɗon hannde dow yewtere meɗo illa Lomé wonno komin gaddata o yewtere meɗon e dow leydi Togo nonne dow majjum en godi yerajo meɗen mawɗo teddiniɗo mo Allah teddini mo jaɓɓitintoɗen e dow hannde yewtere meɗen e ɗo yewtere filla ko jokkata e dow ko suudu baba ka wonno ko hannde ko jokkata dow e dow banggal pulaku ɗo e dow baylite kese gonaɗe hannde e dow adna num no wonno e yahira dow majjum en jaɓɓitinto kanko madame Hamma Hajiya Aboubacar ko neɗɗo ni wiya fa hannde Hajiya o laati kanko laati fa hannde keedanɗo e neɗɗo wiyete liccal jarowal yimɓe hijjore kamɓe fa hannde o jogi walde muɗum sanne sanne to noon en jaɓɓitinto kanko madame Hamma Hajiya Hadiza Boubacar laatiɗo présidente Rofeda dewtal Jam Afrique hannde o tawa e nder leydi Lomé en mbiyan ɗo leydi Togo nder siwangarde Lomé to noon seɗɗa gon en calmina e dow makko. Assalamu aleykum Hajiya. Amin aleykum. To noyi en janɗi hina en jottake jam Jamide Kisola. to on jaɓɓitama jam illa heki Kenya on tawa e nder leydi Togo nder wangarde muɗum wiyetene Lomé to seɗɗa gon suudu baba mo fama kollol ɗum du ɗume noon accito ko hannde on tawa e nder leydi Lomé. To wala a jami kanko kalnama mi fawoɗa ko waɗi komin gari Lomé hannden Togo mi wi'a dow inde CEDEAO anniversaire 48e duuɓi lasooji ɗiɗi e jeetati tan CEDEAO waɗi hannde ley duniya to kamɓe gonɗi ɓe gaɗa fete anniversaire maɓɓe amma min ka hawwaldere nde Alaji Wuri Ba ardi witende IR CEDEAO kan woni Union de ressortissants de la CEDEAO résident au Togo kamɓe gaɗita invité donc ɗum waddini to sey min gaɗi hayre worre paɗɗanɗe ɗiɗi na tati dow majjum ni min gaɗi ginandam profité min gatti bureau Rofede dewtal Jam mo Togo gaɗa majjum ka sendan min ekkiti yeyraɓe noyi kosam bayle ko kosam watte wanano ko annduɗen ɗaniɗa e ɗen ɗum wonno ko gaɗɗon to e gonga ten daari fuu e dow Rofeda dewtal Jam ten daari en mbiyan ɗum walde ɗum laatine gonne e ekkita himɓe golleji feere feere e dow ko jokkata e dow banggal kosam to seɗɗa gon to wiyama Rofeda dewtal Jam fa to jottoɗen noon tan fuu mi yiɗi noon ɓeɗo laati yeyraɓe joɗɗinaɓe e dow walde nden en tawaɓe hannde Togo ɗume ɗon ɓeylata ɗum ngam hannde Togo e woodi kanum bo walde muɗum Rofeda dewtal Jam Afrique ɗume noon konngol ngol ɗum joganiɗa suɓaɓe ɓeɗo laati yeyraɓe suɓaɓe tawaɓe dow walde nden hannde. To wallahi Rofeda ni ginan faami ittane toggore muɗum wita kenana réseau des organisations des femmes éleveurs et pasteurs pour la paix et le développement en Afrique donc de ni neɗɗo wi'i noon fuu laaɓi fuu kan woni hawrindeji ngam mi haalana yimɓe fof wakkati fuu Rofeda ko hana yerajo ɓornoto paɗe mum wara naata wiya kan hannde no membre Rofeda ha hawrinde tawreteɗa nde leydi mum nande kurere moɗon nande commune maɗa nande département maɗa to hawrinde nden kan garta naatira bureau national mo min gatte cikenga kan woni bureau joƴƴinaɗo dow inde Togo to bureau joƴƴinaɗo dow inde Togo o kanko warta waɗa adhéré e Rofeda Afrique donc Rofeda ummake dow fuu mbiyen Afrique deni en ƴiwi to Afrique ɗon fuu garen to pays nden ƴiwi to pays ɗon fuu garen to région nden ƴiwi to région garen to département nden ƴiwi to département garen to commune nden ƴiwi to commune jonka e garen to village kan woni
rofeda organisation no mo fam leader a warta ekkiteɗa baafile rofeda a waawu non ko garda hawrinde rewɓe wawɓe no ɓoyɓe non walla no naata ɗon jikke fa jon kay paami laabi tokketeɗi amma jon ɗo rofeda walla ɓe no ɓe tokkata koɓe keɓa jawdi koɓe golla golle maɓɓe ɓe ardini par ce que gonɗo le rofede fof no woodi association mum association maɗa gardiɗa wata ɗum association noon ɗum fédération noon ɗum coopérative simplifié noon a waray yani jungo ɓolo won jama are ardiɗa ɗum waɗi ko naɗɗa rofeda Togo denne mo jama are ardini fuu no andi ɗino jama are joni heɓi to madala ten daari fuu seɗɗa gon ko biyeten e dow konngol hajiya kangol woni hane neɗɗo taw ko tawe e dow rofeda dewtal jam afrique fuu ha no tawe ƴuwa taw e dow walde ne ƴuwtanen ne laati noon walde commune walde arrondissement ji no kuuɗi ɓe jooɗuɗe ma walde région ma commune jon kan département ma national ne jon kan mbiyan ɗum ɗen ko tewta jon kan itta dande muɗum watta hoore muɗum e dow rofeda régional mo afrique o fof laato tawa e nder ɗum noon hajiya yiɗi hollugo en to e gonga te ndaari rofeda on ɗume noon accito ko gaɗɗon rofeda dewtal jam afrique to rofeda dewtal jam ni ginam mbiɗi mi faamina yimɓe rofeda hana hawrinde fulɓe hana hawrinde haaɓe hana hawrinde bellaɓe hana hawrinde laarmuɓe hawrinde rewɓe afrique dariɓe fa itta ko'e muɗum en ley hampiri ndi rewɓe ko woni gam so en mbi debbo fuu en mbi tampuɓe par ce que de kon wari kan ñamta kamɓe ɓikkoni sona walla wari kan ñamta kamɓe ɓikkoni nde wuro wuɗi kamɓe guinoyo mum buldata so ndiyam ñaami wuro wonɓe ɓen mayta rewɓe ɓen mayta donc rofede dewtal jam ni hano no haaliri ɗum no jam wonno file ɗum duro noon ɗum demo noon fuu rofede no filo fa walla ɓurɓe tampude kam waɗi ko mbimami région noon mo rewɓe leader hano ni rewɓe suɓaɓe ardina e lelewroji muɗum donc iɓe andi koɓe jiɗi iɓe andi koɓe gari filade jonka e rofede wallaɓe koɓe jiɗi ɗum noy ɓe gatta koɓe sukka e majji ɗum wonno jon kan rofeda moy noon ko himɓe wowta ko faami ko wiya rofeda tan noon to e gonga ɓe ndaari fayide nane en jattake ɗum en pillake ɗum en kolli ɗum dufa hannde e dow no golleji ɗin en woni e yahira ɗum hollama ɗum laaɓinanama ɗum moye fuu ko accito ko rofeda on waɗa rofeda on ko laataki leñol gotol walde muɗum ne laati noon leñi ɗi fof an laatiɗo ni e kedanɗo banggal mardi ɗo fuu a tawa e nder to noon rofeda on wiyaka leñol fulɓe noon tan tawete ɗon ma kamɓum jeyi ɗum ɗum laati noon himɓe laatiɓe wawan dufa hannde ko walliti hakkunde muɗum e laamu laato ko jokkontirta yeyraɓe mawɓe tawaɓe kamɓe ɓe e dow jam hannde joni président en tawaɓe dow leyɗe ɗen e jon kan joom suudu e muɗum ko jokki hannde yeyraɓe mawɓe leader en tawaɓe annanaɓe e dow nokkuuje ɗen en kewɗo fuu kamɓe wonno ko jokkontirta ko yaadata e dow rofeda ɗum wonno nufi e rofeda dewtal jam afrique to e gonga ten ndaari noyi wonno no neɗɗo watta to yiɗi wiye naatugo ma naata e dow rofeda hakke oynon yowani ɗum fa ko naata e dow rofeda fa neɗɗo naata le rofeda ni leydi ma gina leydi ma par ce que fay laatoɗa national mi adam exemple togogal ɗon wonɗen tay taw aɗa tawa le rofeda Togo be ko taweɗa le rofeda afrique le rofeda Togo on ɗum tay tawa aɗa woodi groupement kam woni hawrinde maɗa rewɓe ɓolɓe ɓe ardiɗa oɗon goodi kesso moɗon no woodi golleji ɗi ballodirto oɗon gollodira amma oɗon jiɗi laamu leydi dow andana oɗon jiɗi bakamo wurto faro bangal ministére hawjinde yeyraɓe e sukaɓe ko wiyete promotion de la femme et protection de l'enfant ayo ministére élevage en ministére agriculture o bakaji mo ngoni
amma on anda lawol ngol sako joon o de on ngari rofeede fuu rofeede no wallan on no watta ko tawa on bakaji mon ñaamaka dow mo hollan on laabi no gatton ko piloɗo leyɗe mo bakaji mon bur yalla jonka hane wakkati ko wiite acce ballite yeeraɓe acce balle yeeraɓe kamɓe jewta hoore mum ama yeeraɓe kan e hoore muɗum jewtana hoore mum darano hoore muɗum e ɓuri daranego kanmum jiɗɗon hollugo ngam misal wakkati ma fu e wiye promotion de la femme e jiiɗe muɗum hasiya e gonga ba yeeraɓe eɓe keɓa taa ɗo darne ne laamu mum wakkati ma fu ittata dupa e ñalowma e wiye célébration de la journée de la femme e gonga e ɗum jokki ba e dow kongi majjum fa hande e ɗum na no ɗum wiite e ɗum hokka ba hakke yeeraɓen en ɗum hokkitaɓe e dow juuɗe muɗum non noon wiite ndeɗa andi ko bakama woni fuu a tampata daɗa andi to koma woni fuu da ummake fuu ton ni jaata i desuɗo ɗum on ɗum seno andi aɗa andani ɗum fuu no hokkititti amma a yii yeeraɓe ladde kam en dani kaani gaɗane ministére on futa kam en tan par ce que an a jangi tamaɗa ɓuri ba ministére on jangude oɗon pottale ministére on aɗa faydu wulma emo faydugol makko donc tama o hollatama ba amma yeeraɓe wonɓe no dondo koppuji no ƴoogoa diyan ley ɓulli ley bukkoji no ƴooga diyan no dondo no gadda jarna baali jarna dabbaji lonna loota cukaɓe teno a leɗɗe gara una kurba puro faa dawi a wattan ɓiɓɓe muɗum e l'école mo mbonon tanka e tomum ton a wala fuu gaño dana an par ce que cukoy gonko no jiɗi balla ɗum koy kanko jiɗɗa furta itta leydi alors que no woodi to baka rewɓe woni rewɓe mi aɗa village exemple Ghana an mbi sanne mi wiya ni hano ni adi goo paagum yeeraɓe no tampa ɓe gala diyam ɓe gala alhaali gaz en na charbon en ko warti tawi ɓe dondo tukuji ɓe jaha ɓe ƴoogoa diyam ɓe gadda de ko ɓe gara ɓe totta kamannaje de ko ɓe gaɗa ni ɓe gaɗa ni denne iɓe kandi e forage uji diyam to ɓe ñoƴƴata diyam maɓɓe wanjo iɓe kandi machine nikanikaji to deni ɓe itti kamannaji maɓɓe ɓe jaari ɓe niso ni noon ɓe gara ɓe seɗa ɓe kurba donc seni ɗum fuu no hoytinani ɓe hande gaz no warti nokku fuu mais fa hande woɓɓe leɗɗe kuɓɓata gaz no ɗon c'est vrai ɓe andi charbon kay gillana amma charbon on saɓe tampa ɓe keɓat ngam yeeraɓe ɓe ni guddoto buuti muɗumen mi yiiri hitere a no jogii addaje no coppa leɗɗe ɗen no njorna no mbula no ɓotta no ngadda wuro donc ɗum ɗon fuu ana golle debbo no tampina ɗum no ɓawlina ɓanndu mum no ɓawlina juuɗe mum amma hannde gazuji no ɗon projet ji no ɗon mo montoloji gazuji foyeji amen livré no gaddana yeeraɓe donc ɗum fuu de ɓe keɓay ardiɗoɓe annduɓe partoye baka maɓɓe on woni no wadde c' est laamu noon c' est partenaire gon ɗuta yasin wadda noon fuu ɗum watta soda ɗum Rofeede Tewtal Jam singana heɓa yeeraɓe powta ɓe kokka ɓikkoye maɓɓe du ɓe ɗotira koye janga nden jande kay tan woni woppatande nde janguɗa iri nde janguɗa fuu nde woppatande nde ñalawma mayre nde woni amma hannden to ɓe golle tampirɗo ɗawi a sortan ɓikkoy koy ya gattoa koye l'école fo a waddi yaara to ɗum wiyete Rofeede Tewtal Jam walla ɓe ko e maɓɓe pirto ɓe ɓiɓɓe maɓɓe janga ɓe jangina ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ñaama ɓe ñamna ɓiɓɓe maɓɓe ɓe cawra ɓiɓɓe maɓɓe ngam wallahi ley laddeji meɗen ɗi no woodi dottijo gooduɗo 4,000 amma de ni a nangirini toggore muɗum fuu no tokkal jungo ma seerta paɗe ɗen no kaɓɓira tekkere donc ɗume mbiyoyta Allah jaango kanka ya hokkima amma an on kay a nafaaki ɓeynuma a nafaaki to Rofeede Tewtal Jam hano ni no yiɗira Tewtal Jam ngal jaɓɓo ni no gomɗen teɓana al'umma madalla woɗi sanne on nani ɗum ko laati nafakka ma nafuuda e Rofeede Tewtal Jam
ko jogani yeraɓe meɗen ko jogani no ɗum wiite jama'are to en jiyan joni leñi non nder leyɗe meɗen ɓaleɗe ɗo en doron nufi majjum kaden kanjum noon Hajiya jabani en noon kaden joni kam ha ko timminen yewtere meɗen e ɗo Hajiya umme noon elata suudu baba ha umme noon elata leñi ɗin fof to laati to yeraɓe tawa e wondi tampiliji ma tawte kanum bo e ɗo Allah e barke kollite ɗe gonɗa hollita ɗum hande ɗe ɗo umme noon elataɓe tan bo ɓe jogitano hoore ma. wallahi rofede no woodi hano rofede wodiri imminon no rofede wodiri devise ñande fuu ko jaami fuu leyɗe Afrique de watti biro hanno kala miɓe hecci kengal naati hecci kengal jiɗodire jirmodire nafodire hoolodire par ce que ɗi nin nayi ɗi pottay fuu ɓuraadu woɗa so woɗi non jetti sanne Hajiya tawte ta wala ka ɓeydata kan fu en mbayno to jama'are tawte ta wuli kadi ka jinnoɗa ɓeydugo ɗiɗo suudu baba fu mi wala fof kon ɓeydade hanani dottiɓe girme yeraɓe a yii deka no yiɗi yaha hawrinde mbiya salorɓe ɓe gonno ngara fa tottina dekiraɓe amin wallahi min ngala ɓe tottina min ngala nani miɗen ballaɓe no ɓe gatta ko gurdam maɓɓe wooɗa an e hoorema ana foɗa an e hoorema dottijo ana foɗa ko gonɗiɗo eele suudu baba ni woni neɗɗo tokka lokaci nde a wi a tokkata ko wari fuu a daɗete so a wi'ama ɗum wari ko yeyɗino tawi ɗum natta wuro mo ƴamu ɗume won nafa majjum so a nani nafa majjum ko an bo wallata ɗum ɗum waata miɗo eeli tan suudu baba jiɗodire nafodire jirmodire hoolodire wallahi on kebbata no gaɗa madala non jetti sanne madame Hamma Hajiya Hadiza Boubacar on nani fillaji makko feere feere je wandani Allah hokka Allah dunna dufa hanne e bunna makko Allah hokkama e dow wakkatima fuu tampiliji ɗi o woni o tampani leñol o tampani fulako o tampani jama'are fuu de leyɗe meɗen Afrique ɗo kanum bo heɓa wunta kanum bo heɓa no warta to ko tawe to yahu dara jogo golal wiya Allah yo no noy gaɗanmi gan ɗum hollitol golle yiɗe ɗo ɗum laati no hunde o wattata moy fuu e laawol muɗum kanum ndu tawa nafate e ɓaade mum nafate e no ɗum wiite nafi fa hande leñol nafi du fa hande jama'are nafi laamu kan e hoore muɗum gan iɗi ɗum noon e ɗum walla ɗum wurtina ko ɗuuɗi fuu e dullere gollal sukaaɓe jokolɓe non ɗon fa hande ɗum fuu ɗum laati ɗum ko wallitinta ɗum heɓugo heɓangol hoore muɗum nokku to hinnani to hinnanto gan hande woduɓe maɓɓitinɓe cuuɗi ɗiɗo kosam e fa hande golleji gatteɗi e nder wawan o wurti kan e hoore muɗum holla nafakka ma nafuuda tawaɗo dow majjum to noon moy fottinno haɓɓa niya jokka yeyraɓe anon ndu on noddinama e dow kawtal ngal ɗo ngal laati ɗon anon jeyi anon tafi anon ndu fa hande dawranta kangal latto wande moɗon nde to on jogake fuu on ƴoññini aduna nokku nan ngal ɗum to noon on noddine e dow majjum fa hande neɗɗo fuɗati keɗiɗo émission o ɗo keɗiɗo yewtere nde ɗo fottinno e tewta heɓa faama feynu no watta ɗo tawe wattama e dow noy ɗum wiite liccal ma jon kam wande meɗen mawne rofeda tewtal jam Afrique on jettama sanne illa Hajiya madame Hamma jon kam Boubacar on nani konngol makko e min ɗo Hamma Diadam min kawri kadi min canni min jetti on min mbiyan kadi Allah holla en nokku goɗɗo to min garoyta min gannon kadi yewtere wonne tawte e dow teftere wonne ma nokku kadi to ɗum ɗo waroyta Allah fodoyto min kawra min ganna on yewtude dow ko jokkata e dow suudu baba min calmini dow moɗon on jettama assalamu aleykum.